Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii ko aaden on sellinaa kon ka weendu Betesada. Duɗal ngurndan ɗan, dankata arano on. Duɗal ngurndan ɗan feccere tati, dankantaaji arani ɗin. Hara a yi'ii nde wootere labutaane ka tawata doftooruuɓe ɓen e infirmiyeeɓe ɓen alaa ton? Sugu nden nokkuure alaa. Ɗun ɗon nodditirtaake hankadi labutaani. Ko weendu ndu looɗe ɗiɗi sertuɗe non. Nokkuure nden fow no hundiraa dambuɗe nay e bolol no senditii beeli ɗin ɗiɗi. Hari nawnuɓe buy no ton, kono ñawndoowo gooto ñawndaali ɓe. Hari ñawndande arande nden alaa ton. Awa kadi ambilansi alaa ton fii satteendeeji tiiɗuɗi ɗin. Tawi soono kala nawnuɓe ɓen no ndaara ndiyan ɗan. Hino wi'a wondema malaykaajo cippotooɗo wonde wonde ka nder weendu ton, e on adiiɗo e cippaade nder ton, fewndo ka ndiyan ɗan memminii ɗon, on sellinteno no nawnaare makko nden sifori woo. Hari ɓe fow hiɓe faalaa sellineede. Tentinii oo maaya ɓanduujo, himo tanƴininoo hendagol dankataaji aranɗi ɗin ka nder ndiyan. Mi waawataa udditude gite an ɗen e ɓaawo ndiyan. Hiɗan memminaade fewndo ɗoo. Miɗo haani adaade ukkagol ka nder ndiyan. Mi leeti e ngal kadi, ɗun ɗoo gasal taw. O yoomi. O waalii ka danki makko e ngal ɗoo kadi. Hari o habbike ko timmata duuɓi 38 fii dankataaji arani ɗin. Ñande goo non, goɗɗo yewti mo. Hara hiɗa faalaa sellineede? Ii, kono mi alaa hay gooto ko wallitoo lan no mi hewtira ka ndiyan. Goɗɗo aritoto lan ka nder ndiyan soono woo, ado mi hewtude ton. Immo, ƴettu danki maa kin yahaa. Neɗɗo on immi, o selli. Dankataaji aranɗi ɗin ɓaawo huutorgol pikiir e ñawndugol barme. O hetti cellal makko ngal fow ɓawto duuɓi 38. Miɗo miijii si tawii ɓeya no weltaninoo mo. Ko honɗun wonɗaa e waɗude? Ko hande woni ñalaande fowteteende e mun nden. E ndee ñalaande fowteteende, hino toŋaa ƴettugol danki mun kin. On aaden sellinɗo lan, wi'i lan yo mi ƴettu danki an kin mi yaha. Ko hombo wonunoo on? Mi anndaa, mi yi'aali mo taw. Hara hiɗa anndi ko hombo? Ko non tigi woniri. Ko Iisaa Joomiraaɗo on. Ko kanko woni waɗoowo dankataaji arani ɗin. Hinaa fii ɓandu makko ndun tun, kono ko fii wonkii makko kin kadi. O wallitii mo, o dandi mo e hoore weltaare. Ɓay o yewtidii e neɗɗo sellinaaɗo on ko neeɓi ɓawto mun, o waajii mo seeɗa waajuuji moƴƴi. A sellii fota jooni. Hita a wonu aaliiɗo. Hita a waɗu junuubu fii wota ko ɓuri e hulɓinaade aru e heɓugol ma. Miɗo waawa faamude ko honɗun annabi Iisaa woni e yewtude fii mun. An kadi men? Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.